Tu ti tawe ene waali res ah ɗum kay joni mi hokkuma hen misal dabbo joni mi hokkuma hen misal dabbo to tuuba tibbe ɗo tam e am misal berima misal dabbo o somi hokkima misal e mawnam mamoudou yummamo resi o resiri ɗum ko kalis wona kalis o resiri ɗum tan ko tidde wiide keng yo tan aja tim kaman min jettoɗa jettaki ɓe ka namdi ɗo a bodayam nin mi ba bonani ema wonni muñu woppu somi non haaldema poñaka non non woppu somi haaldema poñaka min koye hakkude tan ndewmi wimo yo yolbin jungo makko ngo mi nani fo indam debbo yo yolbin jungo makko ngo moɗon so tawi tan haali haalam min ene yahana ene rewe indam mi ado Allah e balɗe muɗum onon ɗiɗi fof no kaalen haala ƴeew mi hannima tan an ɓayri dus mi ganduɗa ya yow ya fay dus indam te sabi aɗa lebso mo modde indam tout tranquillement ngokko mo modde aɗa andimde a haanga annon a bona em ne mi bonani ema baɗɗa oɗo ira fawde may non non yolbin jungo acca aɗa haalde am aɗa yima annande yolbin jungo bandi yagal kam ko woni min ngal bandi yagal an namdi kam kalmi aɗa ka ƴettiɗiɗem haqqi an namdi kam kalmi an namdi kam kalmi a majjani ko kalmi ko a majjani ko ƴettiɗiɗem haqqille mi ƴettaki mo kala kala mo mo ko gonga kam ɓuri mi ƴoƴ a fami heɗo non pourquoi mi ƴettaki mo non minen kala joni momi ko gonga sa wiyama ni tan wona poñjim sa ƴettirani haqqille mami fi mi ƴettaki mo ka ƴettiɗem kay so haalnima ma andu mbaɗa ƴettote minen joni min tawi mi joni mbeɗa haala téléphone am wi kam hanti yom res wimam ɗum desirem cikɗa resgo noon tan wimam cikɗa resgo noon tan hanma resge maɗa ma renin kalis ma reni has 2 millions 3 millions mbawa dañi desirɗa sa fini tuttirɗa dépense o wi kam non wona halis resat mbimo ɗum resat wi kam wona tiid mbimo tiide hoɗɗum wi kam taw tuma e tiid ɗum ɗo iɗi bonde am ni wi kam taw tuma men tiid joni mbimam mbiɗa en tiid wi kam so tuuba tiiɗi tan o ares mbima an cahan joɗɗa anani minen konti minen jeyam wi kam dam totma misal goto mi onon misal wi kam totma misal ƴeew Mamoudou desɗo nene ma est ce que en jogui hay mbuɗo ala kono no tuuba mumen tiid kalko yayma wi kalko wi yayma ɗum yayma waɗata ko ƴettiɗem mi weretotoje somi fimo ɗo womre somi fimo ɗo womre ko lakara woni janje ya wallahi wonta ƴettade hanma hande min hay dara watta kam bere anda ko haali ko kay ko bere anda yaari ɗum kalna ho an mbimi ko tuuba jogui galle o cukalel yaw an mbaɗa horani ay min tigi hoori accaɓe tuuba jogui galle dago no hoore ma dago ko cukalel wona nani ko yayma haalan ma ko te wona nani ko yayma haalan ma ko gañi anta an maharananta an hallaji ɗo kalta an ɗo halta kam an namdi kam kalmi wona hala kam ɗiɗo hallaji woto namdomi min nan woto namdomi won namdom ɗiɗo hallaji wota namdomi sa riyaani ko tan mi haala ko wiyamina wona ƴettade koye hakkude hen ndewen ya kalta wayni tan an ka say an ka bandi ndegera komi say ka bandi ndegera komi say an bandi yagal an e mawɗuma mimane woni won bandiji quoi ele gona mawɗo hon say seɓe wonɓe ɗo to eg yaldumen ko say a faami kon bandiji quoi onon ɓeɗo kadi way noon gaɗoɗa yo kala nde pellinmi dartadema sa renaki mi gañata ɗo e galle he renude mi wona giɗi mi wona giɗi ɗi calminali ngoni
aɗan toñami de ko ɗi calminali ngoni jom min mboɗo salminamo mo waɗa mi walmi man raynom de non jot rek umudo ko kam seedo hol gummutoɗo kuma ano aɗa jogui on magama an aɗa jogui magama min mi ummo jooɗoɗa ƴeew heɗomi haalanma taw ka bonɗo leydi noon bonnaydagal ma leydi ngal farna ɗum ladde mbasa huccinteyam a faami min mi wona mawɗo mo sukaɓe jawotode a faami a gayni haalde mbimi min ko heɗum gam haalma gel min komi cukalel toksel avoniram nane yeeso komi cukalel toksel avoniram nane yeeso oɗo bang joɗo noon mi joɗo ha mbeɗa aɗa emuri anno ko nguranɗa wuuri ka lekki dane mayo sa wuurayi hikkat ha ka yahat mo wuuri guila goto no gañi gilam holludem ɗo jikkam ummo joɗoɗa e bahe seɗa are emuri ɗum ko haajuma tottam 16 o guila mbaɗa ƴala noon an a yiɗa arede émoride min mi are émoride mais ko an foti are émoride ha an foti are émoride gurdam mo jiɗɗon ɗam noon on ɓurani mawɓe yidde wuurde paamon noon mayde wondaka mawɗo wondaka on ba opposition non mi wa opposition non mi wa opposition mi haaldanma o kalde ane même ma saison non haal hon même ma saison a tawi men kal haal me anda haal yahta ngara jaga saison kalde aɗen an mi wa support dema yesma ngoɗo mi wawa mujji ɗum ummo ɗon ko o kaldemi sa haalde am kalduɗa sa haalde mo on wani opposition non o oppayno waset o oppayno siso opposition obsession pourquoi umuɗon mbiya gulengaram sa min mbiɗo saison comme piom umuɗon a tawa yimin jegui 6 anda 6 jaggante tan garanda ɗoɗo ɓarum ɗon mbima fiyoɗa hefto non si yaay pourquoi mbiɗa fiyoɗa fiyemin aya noon dege an noon seytanagal ma no timmi ɓeɗo kala ko noon mbayi waade ko an opprive noon kanko e hamdu so tawi joom ko mbinom ɗum ko waɗi ɗum hande watani hen joom ɓeɗo kala no ɓe mbayi waade ko an opprive hen so tawi mamude oɗo ko mbinoma ko a waɗi ɗum a posnimo hamdu oɗa duppi ɗum kaɗo haala fof yetto hawɗo hen ɗum fof ko an opprive ɗum ɗo yo babɗam gone e galle dawani kirdaki kokkani dépasse peccani nangue sona suudu tarade boy min ɗum no fof mo haalan ɗum boy aɗan kalim boy hamdu wi kam ko boy koko fawninimi ko amin komi pawnude hen boy ko hamdu wi on hamdu min jooɗi ɗo minen kalde minen jeewa mbiɗa wimo min wi kam wimo res wimo min mi paran pour res a faami mi paran pour res wi kam hon waɗi a paran pour res mbimon ko resa ko won comme ala par ce que kalsal moftim ha timmi ha fuɗɗi timmude yaha ƴettoto ɗum moono a faami wi kam nono ɗum noon ko bolle puyɗi wona haalis resat debbo ma tiiɗa joni mbimam an ɓe tiiɗi wi kam nono wona ɗo tiiɗat il faut tuubma ba tiiɗ est ce que faami wimon tawi tuubtiɗo ke warta fof ken kon ma ndes effectivement wi kam non il faut tiiɗa tottuma misal ƴeew hakkude Mamoud e nenema Mamoud ala hay mbuɗ te nenema kalmem ɗum Mamoud o ñahlo e dow ma ay ko ƴettiri kam hakkille non est ce que yiɗim ko hal heɗum ga kam yaw fiyam a yahat mbaramo ɗo ene mbattinɗa prison non est ce que yiɗim no ko hal ko heɗum ga ko ƴettiriɗim hakkille min nani ko kala a waɗi analysé min ni a wa fajiri ɗum ni ene waɗ analysé halka joom ƴew Mamoud wi Mamoud ko yayma ko rewru Mamoud tuubo rewru Mamoud nani fof mais a yahat ɗo joni piyama o ma e juuɗe ma mbattina mom seeɗa wallahi hamdu hande ko borom hande min ƴettoɗa heɗum ga aratin jehne galle joɗoɗon toon soɓe jalti mbaɗan Ambil perlu saya jangan enggak.
Onon Aïssa. Wi non jew. Ɓe ko jam? Hakkunde ma e Hamdu. Hamdu holon? Yiɗi foti Hamdu ganduɗa ɗo. Hamdu kat mi yino waye ma. Sa joɗimo o jooɗo, sa yehi o yaha, sa darimo o daro. Ƴeewi noon yidde wonde mo e mama. Te debbo sono rese hoto ƴeew yidde mo yiɗi ƴeew jiɗɗo mo ko nden gandata dewgal ko woni hen no wayi welde. Goggo hande kam a haali hen ko luusi kam mi yiɗa Hamdu hande mi yiɗa Hamdu jango mi yiɗa Hamdu ɓaawa jango saɗa yiɗa neɗɗo saɗa naata e dewgal naata e mo jiɗɗa dewgal ko an yiɗat ay min wona comme no nden onon nayeɓe ɓe nden no mbaɗan ɗon ni an hokkuma ɓi gorgol walla ɓi koddiɗam walla ɓi banam debbo ɗum ala de minen sukaɓe joni a yiɗat neɗɗo yiɗma mbaɗon dewgal hakkude on anini kono wona an mi hokkuma ɓi jatam walla ɓi tanam ko ɗum tahi hande cerle ɗe keewi par ce que neɗɗo natta e mo yiɗi ko kañum nannate neɗɗo ko ma jiɗa neɗɗo yinma no mbawon funtodirde mbawon yurmodirde no dewgal mon wela Ndimi mbami wiidema tan komi yiɗa Hamdu min kam sa yimi wi noon kono jiimi ono jiɗi no mbaddata ɗon hoto goɗɗum yaltude hen ha goɗɗum yaltata hen yo takkiro yam omo taro yam no koruni omo kole yam tan yo takkiro yam de mi yiɗamo somi yimo menda ni no mbayanmi ni jam an ha joni saɓare donc hunde pawngal ay leɗɗe monɗe mo jarton ɗe poɗɗa woppude an pawngal ma ngal ɗo ko ɗum ko affaire ɓaleɓe woni ɗo par ce que no mbatta jamma ni no ngumirtani ha ɓooye gotta nguuma mbaɗa min hanki wallay cikkan noon ko ngaari hunata ɗum ɗon noon ko refi ɓaleɓe e ottali maɗi yew haal accimi dano ko jiɗɗaɗa jammon ko fof ɗaɗay oppotam dano wona ɗum an gondi ko tafima o ɓeyto ala ko tini hen min ko tinni hen ko ɗum tagi ko enen gondi ɗo joni ɓaade gonɗa koye yidde ɗanade mi yalto bowal seeɗa woni yalla bi jam min kam mi yita no mbaɗuɗon ni sa jooɗimo jooɗo sa darimo dara sa yiɗi kadi o yaha mi yita no mbaɗuɗon ni mbimoto goɗɗum arde hen aɗo mo yiɗi tan min noon mi yiɗa neɗɗo saɗa hokko ɓen hokko ɗum ko yiɗi walla assalamu aleykum ɗum ko oɗon banggue kettani no mbaɗon alhamdulillah Zeynab aɗa yiɗi pawngal makko ngal nakke cakal o ɗanota ko jamma o ɗanota ko ñalawma pawngal jongal ngal natta e cakal aha ngal natta e cakal de sabu pawngal ngal he on woɗɗo e ittu fowdu juuɗo ma hane jooɗon ɓe ñiw gila ummade mbeeya mais ala ko jimra ko ɗum tan a famide mi hokkimo poɗɗe mi waɗi hunde fof mi ronki ɗum noon mbaɗa feere gummoɗa hen te ay oɗo Mamoudou mo jiiɗa ko suudata ɓe te ko gandal o jogui a faami omo jogui gandal jinmi ko jiyamo beele mo ara o mocca jom beele amen hokka jom jam omo jogui gandal de kanko Mamoudou oɗo mo jiiɗa ceerno Mamoudou yeyi mo jogui gandal gogo meeɗa kam hollude gogo oɗon kaala pawngal jom ko
ko ngal makko ngal jogori ummaade yo itti folon makko ane ɗum ɗo aysata wona an hokkatamo ɓayre hamdu ay min ɗo ngomi ɗo ko dilliɗo ɓernam nde par ce que min ko bajjilam gilɗo buuɗi mbiɗa ceerno mamadou en jogii gandal wal mi annda yimɓe ɗo meeɗa ɗum gollude ɗum de so a yehi tan mbimo yo wat feere o moccal ma joom mo so wimo hoddiɗoma noon tan wimo ko min wima mawo haalano ko woni hen mawo haalano ko woni hen ceerno mamoudou arga woni kay neɗɗo waawa hay fofaade kamno ko ɓuri yiide seeɗa ko woni ko kaltum kañ yomde sello jom sella joni noon miñowo wi on ko allah luɓirma e ganda e gande ɓaleede taw yahi poƴ o yehi opitaliji ha hannde nana tan ɓeydi yarude caggal ɗo ɓeydi yarude yeeso radio ɗum noon tawde won ko mbawɗa arta ballakome e joom dafa o ummoyre fi joom mi tiimay mum waɗat ha ilaha illallah ceerno mama nde ka yiɗa kam ala wona toon oto haal ɗum ni oto haal ɗum an kay jooni joom to woni ɗo waƴa hoore mum waɗa hoore warde nemi ƴeewe heɗo wona yidde mi mbiyata nde e hakkunde meɗen nana en eyi wadde a waɗanta kam ko jinmi ko par ce que joom tan jogimi bajjam ɓure e ladde nayi ɗum no mata a jottako ɗo aɗa jogii gandal ma aɗa muusi wiyam no wona ɗo no maaɗa min ko an o waɗimi an ucciɗo sam koye min France Italie Espagne Allemagne ala fof momi heɓata numéro ji muɗum to jooɗimi ɗo tan ko ɗon mbaɗannama envoyé kul fayakun taw ko an o min o naatay ma cella te oɗo noon bonnenagal makko ngal ngal hollatami ngal to ɗum addinimi suusa hay tindema tubaba walla ɗum foto towɗo on an kay yahan waɗanama duwa an noon a suurti kam an a suurti kam sabu min gawa galle o mi meeɗa hen andede nder sabu mi haalay joni kay komi ñaagui e so Allah jaɓi joom noon min woni ella o kay moccuɗo ɗum komi so wonata o ɗaani min mi yiɗa kuccitde hay ma maw ɗaano tan rewa ummata fa umrani mino ay ni to jiɗani fuuta ala fof neɗɗo paangowo ɗum momi findini kaye jam noon mbami ha e leyɗele ɗe fof ɗo français ne espagne kala leydi ɓe ñawɗo woni ko mbawmi safrude ko he maɓe kaala mata anda joom rewande makko ndeɗo so wonano ma ƴiwmi rewirtema kono dawa rawande wirta joomum an kay wadde walla mati ma wot kono ko ɗa mamadou seyyam an mi walluma an te yo uyi ko ɗaadi walla gojjamo kay kono ya Salari Muhammad wala li Muhammad sikka darman media darman sikki mi gata sakki yehi wayna akki dawta mo kalwi sikketna bulal nguluru men sikka darman media darman sikki dawta sakki lewena sakki dawta mo kalwi sikketna bulal nguluru dengi pito churma dognata fegi so jiri ponne yana ngasmural seyto ko Salari Muhammad wala li Muhammad sikka darman media darman sikki dawta sakki lewena so akki dawta mo kalwi sikketna bulal nguluru an Amadou o e wora ɗo nan Amadou woni koye moccide ma o moccol kam am jompaya mocca man min jiɗa ñam Amadou min jiɗa ñam wima moccam wima moccam Mamoudou
Mamoud an ko même numa bi jambur ko même numa Ni ma chop bi xorom yo ma man bawda muccude haadara ni ma chop ma chop min yo ma chop haadara do muccude men Hando. min ma chop min yo ma chop Ya. min yo ma chop Janab. ko wonde min ma chop won ma chop wallahi non Ko min mi mo sabru. ala sa ku dal mu chop min sa mojjano kosam warata neɗɗo mo men wura men mayi dana gummida Min ko min de hamdude. Hamdu bal wondo. Anda accu. min ma chop Accu. mu do jamsu jamsu Accu Amadou. Ay bandu ma dana wulini ni. ala fo tawata tan beri jomum jamsu do min ma chop ku dal Amadou accu. Aka yaram. Aya. ja an gonɗa ko hewde sens la ilaha illallah mbani gummiɗa sa ummanoki o so muccineɗo so président jeeyi ko ma Ayano. o Mi yalte wura ma. men kala mo muccuno maji o waɗaka barke Ana way na de bargal diglin jam. Dan ma biya kala. an ya mit laba ni yebrum do ko kalbo mbira kalmo muccu wuro kala mo muccuno wura men mayi an kam mbani gummiɗa ya bono bono tan gamireje maayde tan ɓe ngala hoore ngala ala yimɓe jiɗi ya taroɓe galleji fof kewi yimɓe tat hay goto wawa dañde no natiri si Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. aleykum salam Père, ça va? Salut, voilà, ça va. Alhamdulillah. Jam woni ga. Worum. Min ko kalis luwas ngaduno. kaalisu luwas Ko jena bon. jeenaba ɓe ko min hannde ko inde min ñalli joni gattumin kon min jeenaba nen toon Jom to woni kanyum ko yalti. joom kay ko pinmi suba kon fanimo yiite joom o yama yahude kay goto ko yiyataɓe Dum no be ko kaalisu jena. luwas kadi addu Ko jena kenu to kalis. min woni jeenaba woni min maranda ko min woni joom galle jeenaba Sir hokkuma dum. so aɗa jogui hen ɓerɗe ɗiɗi min de mala hen ɓerɗe ɗiɗi mbeɗa lesso tawi o naati galle o naata jungo makko an de mbaɗa kono aɗa jogui ɓerɗe Siran kalis location ran comme ça mi meda hokkude dum ano ko jena kenu to. mata kalis o woni 1 million wan joom kam on o nam ɗum on ko hodda haywata tan ndiyam on kam ko hiiriɗa wiyetiɗa artata dawiɗo suba artoyta ko minuit jamma so tawi aɗa wawi fadde joom minuit jamma artoyta jeenaba kam so ɓooyi sa fadde ɗum ɓooyi kono noon ɗum fof jarani aɗa tampini hoore ma fawɗo kalis o so mi galle hoɗɓe galle ma ɓe gaddi ɗo kalis c'est simple comme bonjour baba jarani ka ɗumin kalis kay eyyi joni Salmi. eyyi so Allah jaɓi Wa ilhan ko kam. ɗum mana duumu makko wona heɗi discrimination ɗum kalis ka jawdi nde jeeyata e ñamata ɗum walla darami aɗa ɓusnan guita elle mo hoola himɓe ko jam ɗum ɗum ɗo ko hawi Allah ɓuuri ndi kay metti hoolade neɗɗo dawran kel suba tarata yata dow wuro yimɓe tan bisik tan bember min watta yakke o ɓaw ala tawi ɓe mbarata kam duumen